Bébé, tu sais, j'ai un petit problème. Tu sais, je t'aime beaucoup, non? Je t'aime de tout mon cœur. Mais je veux te dire quelque chose. Ma sœur est très, très malade. Oui, je veux que tu m'aides à avoir 1000 euros pour elle, s'il te plaît. Je ne sais pas, je ne sais pas. Non, bébé, s'il te plaît. Ou bien tu ne m'aimes pas? J'ai pas tellement de l'argent non plus, moi. Non. Alors que tu ne m'aimes pas, alors? Mais si, je t'aime beaucoup, mon amour. Ok, moi aussi, je t'aime. Mais il faut m'aider à avoir ça. Tu sais, souvent, elle m'appelle, quoi. Elle est très malade. Elle est en Afrique, elle est malade. Ok? S'il te plaît. Je vais essayer. Tu vas essayer? Non, chérie, je t'aime beaucoup. Moi aussi, je t'aime beaucoup. Attends, même elle m'appelle. C'est ma sœur même qui m'appelle comme ça. Elle est en train de m'appeler. Tu as vu? C'est elle. Allô? Giɗo, jaaraama. Ça va, chérie? Eyi, mi yiɗaa noon yaa wowlu e haala maɓɓe kan, nani, o nanay koye ɗum ɗon. Jaaraama, na alaa ton. Ay, nene lan jooni ɗa hiɗi o ɓuri lan dey ka. No, giɗo ɗa anndi ko an mi yiɗi, mi yiɗaa o, mi yiɗaa ndu ɗumaaru. Tu parles avec qui, là? Je parle avec ma sœur. Giɗo, miɗo maayude fii ma hakkunden e Alla ko fii ma, he, mi jaɓay woni mbuuɗi makko ɗin fii yo mi jonne yande selu ɗum. O nanataa e ko wonde wolde kon ɗo. Ko fii ma mi woni maayande. Nani? Yo, fii ma ko dow. Miɗo yiɗu ma haa ndoru ɓaa ɓootigaare. Miɗo yiɗu ma haa jerto goso hakkunden e Alla. Fii ma ko dow giɗo an on. Min kadi lan hiɗu ma moƴƴa non. Alla har ko ya jaɓutu tun juuɗe makko jonna lan. No, kono anndi ko fof mi waɗata o ɗum ara o faamata. Ɗo wondi nokku ngol ɗum fof sala feƴƴude hakkunde mon. No, fof feƴƴata hakkunde am min e o, min mi yiɗa o. Ndu suudu mi peeñanaandu, on mo mi watta o. En tout cas. Nani, jooni mi noddete giɗo am. Nani, en kikiɗe. Mi naɓante mbuuɗi ɗin o jonna e lan ɗo o 1000 euros. Mi jonnete, nani? Awa, awa yo jonne mbuuɗi ɗin adda, hmm? Lan hiɗu ma min kadi moƴƴa non. Awa, awa, awa. O jaaraama giɗo. Mi nani fof. Je m'en vais. Cherche-toi un autre. Woya yo neene an jaara. Woyi, mi maayi. La ilaha illallah. Na kada na kadi. Woy.